An ka aɗa ɓuri machine yawde no. Aɗa ɓuri machine yawde no. C'est automatique. C'est très bien. No celli. C'est bon, alhamdulillah. Min Tenengu jeeya. Amadou Ousmane mbiyetee. Ousmane Traoré. Bas, voilà. Estimé la production laitière de cette vache. Elle va te faire 1 litre, 1 litre et demi. C'est ce qui m'intéresse. Yaawi de. A yii gaynaako jawdalɗe Birama Sow way wuro Gelaajo. Ba Yero Aruna Haruna Ali Umu. Kanji keli ɗum. Ɗi keddori ɗum hejjere ñalawma ñande yolnge digi pullo o jaɓaani yaade. C'est pour faire descendre le lait psychologiquement. Si tu ne fais pas ça, la vache ne donne pas le lait. Ko o ñemtini ɗum rowel saba dondo o soogu donde wottum donde welende Mamoudou. On pullo ne morotono balabinaaji ne sanco bi jimmaaji sondu oldundu ñaamaaji. Instinctivement. Ko ɓe mbiyata bonngorowel gay dimaji. Ɓe mbi ko saabi a wiyeede bonngorowo. Chez le chameau, on n'a plus de lait. Andi bonngorowo ko boobo. Koy so ndima kam ko fellama yani wi. Ma ko jungo ko arata watto he. Ɗum meeɗa yiide ko yaara koyngal. Saabi ma tina ko ɓe mbimo bonngorowo, enen mbiɗen boobo. Aduna ko meeɗi yettode mum ko ma gas, aduna fillirde tan. Seydi Diallo, keɗoɗa oɗo kaset sa ɗum heewi. An e bande en e sehilaaɓe ma e yiɗɓe ma. Eyi, ko min mbaɗani e kaset he noon tan min mbaawa. Miɗen jooɗodii e debbo dimo daneejo mo carte gallaani e junngo mum. An Faati Kajja.